أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatu pinal fulɓe dimat tv mo youtube e mo facebook o ko musidɗo mon Assa Djiby debbo mo dimat jeeri gonɗo ga États-Unis état biyete Columbus Ohio goto moon yewtande yewtere mo wiyetede gurdam rewɓe ɗanni kala saaha sagal yettude Allah e nelaɗo mum julde Mouhamadou ya Rasul sallallahu alaihi wasallam jetti nene bab mbi Allah ɓuɓanno babra jaaɗo kadi no yurmo yaafom yurmo yaafo dennangal maɓe no maɓe juul kono en jetti kadi en jarnimo dendagal gurdam hande noon jiɗɗen yewtude ke mbiyetengol gurdam rewɓe ɗanni ko enen ɗanniyankoɓe jiɗɗen yewtude enen ɗanniyankoɓe ƴettoɓe ɓesgu men sukaɓe men tokos ndeysan onon gandi gurdam ga wayni musde surtout sa woni ɓeeso sa jogui jaggowo gonɗo Afrique tan so tawi ko laɓɗire tan a neldat ɗum sukaɓe ma jagganma so tawi jaaɓi kay nde wonno sa jogui ga sukaɓe tokosɓe hayso ka liggaki en muusi metti nehwde ɓinguel toksel Allah haalani noon kadi sa watti en ligguey e oɗo de debbo ɗanniyanke ndeysan o ƴettuno sukaɓe makko ke Europe o woni mataw koɗɗorɓe nde fadde seeɗa kadi o ɓesni o dañi hen noon cukalel dewel e o wino ɓay ko ɓesɗo kadi guel ɗo dewel o dañi mataw yo naw ɗum tawi mawnika e mawnika jogno ko haalde mum mawni ko jogno cukalel ngel ha hellife o artira ɗum taw hankkadi diwi saabu hoolaki needi ko ɓesɗo kadi no yirni sukaɓe ɗon needi ndi fewani e Allah resen reeni en waɗi noon cukalel ngel mataw ndeysan woni toon mawiraɗo ni mataw jaaɓi kono noon mataw toppitaki hay hoore mum saka ɓesgu mum saka toppito ɓinguel makko eyyi cukalel ngel mataw jiiɗi foof haala hen ndeysan ƴeeha ngel ɗo yummumen Europe ƴeewi ngel cukalel ngel jiiɗa ɗum fof ngel ñiddi kadi ngel ñallata tan nelede ndeysan e leegal foof hankkadi andiri ɗum cukalel mataw ha mataw woɗ ƴettude téléphone haalan debbo on gandi hande kam yettinde kabaru wayni webde haalan ɗum yummi cukalel ngel wi an de an e kaari ɓuuri jiidude e kono cukalel maggel de wayni woni gam fewani e cukalel ngel hoɗo jaggirani ɗo fewani e jiiɗa ngel fof ngel laaɓani kadi ngel ñalla yatane ngel arta koyel ngel mbeɗa andi mi yii kam sa aɗa ara pewngel ha ngel feew e kono kam ganda kam fewani mataw nani hano deƴƴi goram kanko no deƴƴiri noon mataw waɗi saaha goto mawniraɗo arti ndeysan tawi betti joom galle mum woni cukalel ngel e ndeguet cukalel ngel mataw koye juusuɗo ngel tan ha feere maggel booni o hulɓingel kadi wiyata ngel haala kono wonno mbiyata ko ɓooye judde bone e ɓooye judde koko feeñat tan mataw yahana hano ari betti o sikkitino ɗum kanko hoore makko yo sikkitino ɗum kono kadi no wi ngel wayno cukalel mataw joom galle makko kam jinnittaki e ngel ɗo oɗo tawri ɗum noon kanko tan on e cukalel ngel no yi ɗum nde o wi no wulli nde o yalti koye makko mataw wonta arsude makko ndeysan o joom galle o suura mataw deƴƴiri noon o deƴƴi o hawtelde cukalel ngel o namdi ɗum cukalel ngel ngel wayi cukalel o dañcan ɗum sappo e tati e yaade sappo e naate e sappo e nayyi e cukalel ngel wayi mataw o wi ngel suuɗam haydara o wi cuuwi kawi sum haalima waram e o wartama so yayma ari ɗo ma nawtama hoto e o cukalel ngel noon haali mataw ko woni koye mum ko use ko ɗum ɓooyi ni hano woore mum ndeysan cukalel ngel ha hakkille mum mataw wayi jaaɗni mataw ronku ɗum muñji kanko mawniraɗo o jogui miñi mo jiidimi e baba debbo o haalan ɗum foof hoɗo wayi on wi ɗum ɗo haalan ɗum kaari yo haalan ɗum yummi cukalel ngel haalan ɗum kaari ɓuuri ɗum kadi susa ɗum haalana kaari cukalel miraɗo so haalani mam haala ndeysan mawraɗo ari e ummi Europe ari ndeysan tawi pewni cukalel joɗɗinum noon en hatti cukalel ngel tan e joɗɗinum kanko e yummakko tawi galle yaye makko en o wimo kaari noddi kam téléphone e o jaɓani haalde on tawi kaari o nodduɗam téléphone haalni kam cukalel kaari lam hoɗo wuurdi ɗo oɗo wayi foof o wi kono mi jertide so ɓinguelam ngel wonko kattimi mum o wi noon kam ko woyi o mino ala foof mo wayta ayi kaali haalanma ko noddudema téléphone haalama wonko heddi hen boom mata anda aduna hande ko jaam tan humpata hay jaam ga humpata noon foof Allah haalani noon goɗɗum o haali ɗum noon ko joom galle mawni ko waɗata ko cukalel ngel foof
he nodduɗo ngo haali ko fof noon wori ndeysaan o woyi noon kanko no woyi fof kanko waɗi wi karani haydara waɗani eyi fof ko min waɗi min gadduɗo ɓinguel am dewel mbaɗi ga mi yiɗno yiɗno dañnede moƴƴiri ɗum ɗo violation oɗon dogunomi hen e suka worko tan gonton te mi yi nedi nde wayni toon gaññol wiyetengel bonnede mi doginimi payni ga kono noon ndeket mata ɗum ɗo hoddira e makko joni noon o wi hannama haalande guelle joom galle yo suur ɗum o wi min noon suurta ko porto joom galle makko lenta ɗum ɗo so noti moom Europe saabu toon docteur ɓe cekat jomumen so yi o cekama joni min probléme dañatmo hen mi anda ɗo foti nata kadi joni dañata ɗum ɗo docteur mi yaade makko toon o rendez-vous makko yoni fof arta ɗo waɗa ɗo visite hande o resiya foof kono ɗo somi nayi mom Europe so visite am tan mi dañat probléme o lepti kam a lori kam eyyi kono foof noon mataw ko hoddirtam eyyi ko dogan noon ko hen ɗum dañimi hen ɗum noon omi wasiyo omo waajo enen rewɓe ɗenni ko ɓittaɗa fof kam ɓinguel ma dewel sa ronkani wondi hen han hellifa foof eyyi saabu heɓtima ko o yiiɗa heɓta ɗum heddiɓe o suka worko kam woto nawde kono kanko doguno noon ko ɓinguel makko dewel nawtoon e mawni ko ɗum heɓti cukalel ngel ha dañi ɓurɗum bonde cukalel woni kini befƴaguel ni gonga ma wefƴi kay ɓayde guila won tokosel tan e waɗe ɗeɗo gueɗe Allah haala ñallinta wallinta laaɓata sana are arde toon eɓe toppotoguel ɗum noon o wasi o rewɓe ɗanniɓe saɗa nelde ɓinguel ma yo nehoyi ko Allah wiya jaggani yata ko gorel kono ɓinguel ma dewel kam sa ronkani wondi hen hani hellufa foof kadi aɗa janggui ɗum aduna aɗa janggui ɗum ligguey janggui ɗum école heddi ko pinɗa ko tawa fawe guitma ɓuuri mbiyata ko a dogon ɗum a nawa ɗum banggue goɗɗo ha daɗa dogata ko ma dañ coon ɓuurɗum ɗum noon gurdam rewɓe ɗanniɓe musidɗo Assa Djiga yewtere men gadden kala saaha ɗo e Pinal Fuɗɗidemat TV YouTube e Facebook oɗo debbo ɗanniyanke ɗum ɗo addana men batten hakkille eyyi batten hakkille tinnoɗen ndeysan en muusi kono mbadden hen gonden sukaɓe mbadden hen gonden sukaɓe surtout ndewoñ koye mbadden hen ha fewi ɓiɗɗo debbo ko yummum ɗum noon o totteɓe kadi yo kala halfinteɓe kadi ne neɗɗo ronki halfinima watte hen hakkille koliɗa gonɗo joom galle ma koliɗa joom galle ma fof hande aduna on heewi seydani te woni mabɓe woni tagi wurtaɓe cuuɗi keccon koye ni ɗum noon woniraɓe worɓe ne yo tinno huul Allah ganda mumanta ñalla koñƴo haydara ganda koñƴo cukalel haydara ganda neɗɗo yo huul Allah mayde yoni waji Allah jarama musidɗo mon Assa Djiga arnoɗo hande addude yewtere gurdam rewɓe ɗanniɓe oɗo fannu en beltima caméraman men en mbi Allah yo moƴƴan ha saaha goɗɗo kadi inchallah